ko mi haaluno kon, mi inni ɗa waawi wallinde leggal gootal hela, mais sa hawtindiri leɗɗe 10 haa yeeso a waata ɗe helde. Ko ɗum signifie gooto petu waata foolude, ko se wallindiri ko ɗum noon ɓuri moƴƴugol lare. Hara hannde ko welo welo, ko honɗum woni ngon welo welo noon? Hiɗen Vicenza ɗo, min inni on ko fedde Fulɓe Italie. Haray ko teddungal e mooɗon, fedde Fulɓe Italie 2025. Haray ɓe inni wo banndiraawo meɗen on, jiwun kaale kun, sonnaajo ɓurɗo labeede on, haray e hino mo ɗo. Ko oo ɗo ƴetti Miss Italie ka senngo Fulɓe leyɗe Italie ɗo, ɗum woni leyɗe annasaarayankooɓe. Si mi inni on noon Miss Fulɓe ɓen noon, haray anndanɗaa hoore maa ɓe ari jiwɓe ɓe Mauritanie no toon, sukaaɓe rewɓe ɓe Sénégal no toon, sukaaɓe rewɓe ɓe Gambie no toon, sukaaɓe ɓe rewɓe ɓe anndaa hoore maa ɓe Ngawndere no toon, ɓe Niger ɓe toon. Haray ko o banndiraawo meɗen ɗo, o ɓiɗɗo pullo ɗo, o mo Fuuta Jaloo ɗo, haray ɓe jonniti anndanɗaa hoore maa wo ɓurɗo labeede on e kamɓe arnooɓe wannganagol ngalu men. Banndiraawo, a jaaraama. On jaaraama, on alaa toon. Jam tun. Hiɗa waawi annditinde wonɓe ndaarde ɓen, ko honno inneteɗaa? Ko Diallo Mariama mi innete. Mariama, ko honto e ka meɗen? Peter Timbi Madina. Awa, haray Peter Timbi Madina, ɗo waawi weltorde, haray annde jiwo mo on, jawre mooɗon nden hannde ɓe jonnitii mo ngari mo, ngari kin. Haray ko oɗo jonnita ngari kin ɗo. Ko honno e ɓay ɓe inni ko an fooli ɓe rewɓe arnooɓe ɗo fof? Ko honno ɗum woni, honno woni sensation ma on ka ɓernde ma? Non, vraiment, Allah welti moƴƴo, parce que déjà mi habbanooki ɗum ɗo. Ok. Parce que meɗen ɗuuɗi, mi habbanooki ɗum ɗo, ko mi wonayno première. Ok. E ko honɗum innata ɓe wonno annda hoore ma banndiraaɓe jiwɓe gore e ma ɓe arnooɓe on waɗɗon concours ɓen, Allah waɗi ko an ɓe ƴetti, ko honɗum message ma hombo woni ko yewtata ɓe? En fait, lan encourage ɓe fof maɓɓe to ɓe décourage e ko ni Allah muuyiri ko ɗum waɗi. Ok. Waawi ñande goore aroyta kadi, ara ko kamɓe gañoto kadi. Ɗon ko goonga, no waawi wonde ko kamɓe gañoyto. Hannde ɓe inni dow ɗo, ɓe jonniima responsabilité wongol ambassadrice fii naamu Fulɓe ɓen. Min yii ɗo hiɗa waɗi ɗo ngalu ngun ko haa ɗo, mi yiima ko yawɗa dow ton. A haalni men ɗon kadi misal kadi, hiɗa waawi filtanaade wonɓe ndaarde ɓen ko misal hongal haalanɗaa ɓe ɗon, ko ɓe innuma ko honno, ko honɗum Pular wi'i? E ko mi haaluno kon, mi inni ɗa waawi wallinde leggal gootal hela, mais sa hawtindiri leɗɗe 10 haa yeeso a waata ɗe helde. Ko ɗum signifie gooto petu waata foolude, ko se wallindiri ko ɗum noon ɓuri moƴƴugol lare. Min mi daroo ɗo, haray on nani. Annde wonaa ka meɗen tun Pular ngal janngete, mbaadi ndin e naamu ngun e needi ndin wonaa ka meɗen tun. Awa haray teddungal e mooɗon, hino Miss Italie on, Miss Fulɓe ɓen, on nani Pular makko ngal. Si en jonndindiri juuɗe, en foolay. Haray hiɗen encourage kadi jiwɓe arnooɓe ɓen e worɓe arnooɓe ɓen participer o concours ɗo, e musidɓe men iwrunooɓe cenɗe ɓen fof ari votani mo ɓen, e jury on kadi innuɓe ɗon à travers yewtere makko nden, à travers ngari makko kin e mbaadi makko ndin, e no holliri hoore makko non, ɓe jonni mo. Hedditinooɓe ɓen kamɓe kadi hiɓe mérituno, hiɗen encourage ɓe. Haray Mariama, a jaaraama, a weltanaama, meɗen weltanike ma. Ndaara ɓen kamɓe kadi, meɗen anndi ɓe weltanto ma. On fof mooɗon on jaaraama, albarka buy. Abonné ka page makko kadi. Merci, Ngesa Sall Diop.